Gelongal Gamaaje. Aduna alaa ɗo darii, nguurndam aade, mi salmitiima on. Mi jaaboo ma kadi fodde ko nganndumi heen. To bannge dañal jawdi, ko geɗe ɗiɗi woni heen. Eey, geɗe jawdi woodi ko ndi njeyɗaa e jawdi njeyndi ma. Ndi jawdi ko aan jeyi ɗum, ndi ɗo ko kañum jeyi ma. Ɗeen ɗoon dañe ɗiɗi noon, e ɗini e yimɓe he. Eywa, to banngal jawdi ndi njeyɗaa, a ñaaman, njara, ndewra Allah, njokkira enɗam. Ndin sa are jogiiɗo ndi tan, a anndat omo jogii jawdi. Jawdi njeyndi neɗɗo o, nde ngarda e neɗɗo he fof, ko ɗiɗi woodi. Sa tawi mo e jawdi he, a anndat ko jawdi ndi jeyi mo. Sa yiyaani jawdi ndi, nanngata mo ko nanngal ko miskiino Allah. Ɗum noon fulɓe mbiyata ɗum ko holla haɗa. Kollaaɗo haɗa noon alaa ko waawi gaynde ndin jawdi. To banngal noon, eywa, a ñaamaani, a yaraani, aɗa hokka goɗɗo hono ma ko wayno gulloowo ma tan ne haalay ma haalaaji puuyɗi. Haa hannde ko majjere mbinoɗen nde tan. Ko majjude humata mbeeway laaci. Yaakoraade woni wonde jontaaɗo walla tinirteɗaa ko ma ndokka jawdi ñeeñɓe ngulluma. Ɓe ngulluma, ɓe kaalay ma haalaaji ɗi ngona goonga, Allah ne anndi ɗi ngona goonga, aan aɗa anndi ɗi ngona goonga, kanko gulloowo mo anndi ɗi ngona goonga. So ruŋtiima o jalma. Ko calinoɗaa waɗirde jawdi ma ndi ko, kanko so yehi o waɗirandi ɗum. Calinoɗaa ko ñamminde debbo ma. Haa haara, haa ɗaata, haa ɓuttiɗa, haa wela yiide. Kanko so yehi o nawa jawdi ma ndi o ñammina debbo makko. O sooda comci moƴƴi o ɓoorna ɗum. Ɗaata, wojja, yooɗa, ɓanndu mum ɗaata, wela yiide, wela resde. Aan calinoɗaa ko soodde comci moƴƴi ɓoornoɗaa. Ndokkaa mo nagge ma walla nayi ma, so yehi o yeeyay ɗi, o sooda mbasaŋeeji moƴƴi o ɓoorno. Calinoɗaa ko maade huɓeere, o ñaago ma ndokkaa mo ɗiɗi walla tati, o ñaago ɓii bamma goɗɗo hokka mo ɗum, o ñaago denɗe rokka mo, o ñaago ɓiye goɗɗo rokka mo. So ɗi keewi, kanko o yaha o maha terrasse, o waɗa heen climatiseur, o sooda frigooji makko, congélateur uji, omo waɗa heen ko ɓuuɓi, omo yara, omo lelita ɗaati, onon on ndañaani ɗum. So wonaano mi suusa, mbiyanmi ko kuddi. Kono so mi wii noon, enen fulɓe eɗen ñaaɗi, eɗen njaawi wiide neɗɗo tooñii leñol. Wadde mi suusa wiide ko kuddi, kono ne nanndi heen. Wadde hay sen mbiyaani kuddi, mbiyen ko miñum kuddi. Jooni kam en mbiyaani ko kuddi, kono ko miñum. Eey, sabu fulɓe ne keewno wiide, ko kuɗaaɗo liggotoo ko, ko duwanaaɗo ñaamata ɗum. Eey, ɗo njumtane nde ɗo toɓɓere seeɗa. Fuuntireede ko on rimɓe, kono ko minen njooɗotoo e ɓuuɓri, onon ko onon ndarotoo e naange. Ko onon ngoni rimɓe, kono kirsee dammuwol, min njooɗoo kutton ngol, ndefanon min haa ɓennda, totton min, min ñaama. Ko onon de ngoni rimɓe, kono ndokkee min nayi mon ɗi tampanton ɗi, soɗon tampa min mballata on. So min ngarii ndokkon min, ɓiɓɓe mon coggana min, so ɗi keewii ngaddanon min, gooto e mon aynana min. Te noon ko onon ngoni rimɓe. Eey, ɗum noon ñaawanee koye mon ɗoon hono wayi. Kadi ko ɓuri fof haamnaade heen, sinno tan ko tampere aduna, nafoy ma laakara, hono no diine o muusiri ɗo e aduna, so a maayat ɗamini tawde laakara ni, baasi alaa heen. Kono ndii ɗo jawdi kala heen ko ndokkuɗaa hono oo ɗo neɗɗo nawi, so a maayi jawdi ndi a leeptirte ndi. Sabu kaɗɗaa ko hoore ma goo, kaɗɗaa ko Allah dokkuɗo mo, sabu ko ɓuri heewde e waɗooɓe ɗum ɗo ɓe ngaskata. Ko ɓuri heewde e waɗooɓe ɗum ɗo ɓe cakkotaako. Ko ɓuri heewde e waɗooɓe ɗum ɓe saare gurmen tawata njogii ko jamaa kooce walla jamaa leɗɗe. So toɓii ɓe njahata to jamaa to sabu koko siyata. Walla ne waɗa senngeeje ne wuli haa Allah bonni ɗum, a suusa naatde toon. Wadde ɓe kaɗi Allah, ɓe kaɗi koye maɓɓe, ɓe kaɗi rewɓe maɓɓe, ɓe kaɗi miskineeɓe, ɓe kaɗi alyatimeeɓe wuro maɓɓe haandunooɓe heen. Ɗum ɗo fof noon nawata jawdi maɓɓe so wonaa mantireede wonde wiyeede Billal Biraama Jiina ko wayno rewɓe. Ƴeew tan Billal Biraama Jiina, Billal Biraama Jiina. Rebbe nge wastetaake ngaari. Firti ka nagge. Billal ko mbaalu. Rebbe ko nagge. Wastetaake ngaari, wadde firti ɓe mbii joom ko nagge. En nganndi kam a yennaama, sabu so a itti kaake ma hokki neɗɗo ponnoɗo mo ndem, tawi o wiima ka nagge walla ka mbaalu, o yenniima. So tawi o wiima ko mboɗeeri, e feela mboɗeeri ɓennda jiime suɓe aawdi sabu rengata maare. So o wiima ko gawri, haa hannde o yenniima, sabu neɗɗo ɓuri gawri. So o wiima wonde aan ka jaaɓi ɓuuɓki ɓennduki ɓadiiki leydi, o ɓeydiima yennude ma, sabu ka jaaɓi, jaaɓi ko lekki. So neɗɗo ari yahat dow wuro e les mum, so taarotooɗo ari taaro e les mum. Eywa, alaa ko lekki waawi jaɓde, alaa ko lekki waawi salaade. Wadde neɗɗo kam ɓuri lekki. So wiima aan ka mbaalu wuro, mbaroodi ladde. Mbaalu alaa wutte mbiɗen, mbaroodi ɓuri bonde alaa wutte. O ay, o ittiima neɗɗo bani Aadama ko Allah wiino tagi bani Aadama koye tagoore ɓurnde moƴƴude. O wattiima kullel ngel ngannduɗaa hay so maayi ñaametaake, sabu wi ka mbaroodi. So wiima jappeeri dono jappeeri, jappe wuro fiɗɗo e ladde. Jappate ko daaba. Ay, haa hannde ko jennuɗo mo. Eyi, jappe wuro fiɗɗo ladde. Anndi haa hannde ko jennooɗo, parce que o wattiima daaba. O ittiima bani Aadama, o wattiima daaba. Eyi. So wiima wonde ka dilbi dilbinoori, dalbi dalbinoori, o waɗi ma ka kaangaaɗo. Dilbi dilbinta, dalbi dalbina ko huunde nde alaa hakkille, ɗum ko puuyndam waɗata noon neɗɗo. So wiima ka njamndi taƴoori jamɗe, goo a taƴata hay ngootiri, ɗiɗi kadi o ittiima bani Aadama teddungal Allah rokkuno ma ngal, o ɓoori ɗum, o wattiima njamndi. O wattiima njamndi. Eyi. So kala, so wiima ressort yaɓɓe naaɗo, ressort yaɓɓe naaɗo. Firti ko goo ka njamndi. Ɗiɗi kadi, sa yaɓɓaama tan ko leydi payata, a fiɗɗitta ko, a salota ko, aan aɗa jaɓa yaɓɓeede, gorko daro e maani, ina nawa nayi maani, fewnoroya haajuuji muɗum. Ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko kaaɗi tan, bolle puuyɗeeji alaa heen fof ko woni, so ko mbiyata wonde sewa korlal muusa lasaale, wonaa hay lasaale wiyetee ko lataale, ko haala maasinankooɓe. Sewa korle muusa lataale, firti ko muusa pette. Ɗum ko puccu wiyetee noon. Puccu korlal mum caggal ne sewi, kono so latiima, so fettiima ne muusi. So tawi a itti jawdi ma rokki neɗɗo, o jooɗiima sara ma, o wiima aan kay ka puccu. Anndi ka jennaaɗo. Ceerno, ko ɓe mantirta en ko fof ko ƴattooje. Fulɓe ko coɓoƴƴi. Soɓoƴuru en kaali, en mbaɗi heen kasetaaji. So hay rawaandu no wayi jaasde ni, arat ŋawa koyngal mum, soofa e soɓoƴuru walla yaha heen ladde, huwa heen. Yaare naata heen, mboddi naata heen. Eywa, kurjuru, mbuusuuji e beremi refi ngara naata heen. Fulɓe ko coɓoƴƴi, wooturu fof ne suusi waalde bannge mum. Ɓe kaasi de fulɓe, hay wiide fulɓe ko leɗɗe mawɗe kam. Lekki mawɗi kam ne waɗi ɓuuɓri, ne waɗi baaji, ne waɗi leɗɗe ne huɓɓe, ne jibina ɓiɓɓe ñaame. Hay ɗum pullo haandaani heen, ɓe mbii fulɓe ko coɓoƴƴi, wooturu fof ne suusi waalde bannge mum. A faami? Ɓe mbii fulɓe ko gese maɓɓe ɓennduɗe, nde ɓe ngari fof ɓe coñat. Ko goonga. Pullo so wiyaama ko ngesa, kamɓe nde ɓe ngari fof ɓe coñat. A anndi kay ko kamɓe ngoni rimɓe. E kala to ƴeewtori, kala to ƴeewɗa, a tawat ko ɓe mbiyata eɓe manta en ko fof, ko ɓe njenna en, eɓe ƴatto en, alaa heen fof ko woni haala nafoowa. Hay heen gooto moƴƴaani. Ɓuri noon bonde ko wiyde so pullo rokkiima nagge, rokkiima ɓii baam mum. Ɗum kam ɓe njoftini, ɗum kam koko laaɓi, jaraani firtude. Ɓe mbii ko pullo e nagge ko ɓiɓɓe baaba ko gootum. Wadde no nagge wayi wonde bet, no nagge wayi weemde, no nagge wayi famɗude hakkille, no nagge woniri jawdi ni, kañum e pullo c'est la même chose, ko gootum. Ko ɗum ñeeñɓe mbii. Pullo rokkiima nagge, hokkuma ko ɓii baaba mum. Wadde pullo e nagge njiidi baaba, c'est-à-dire ko wona, pullo wona neɗɗo. Njaɓanɗen ɓe ɗum, weli en, eɗen itta kaake men, eɗen kaɗa koye men, eɗen kaɗa diine men, eɗen kaɗa fasiraaɓe men, eɗen kaɗa alyatimeeɓe gure men, eɗen kaɗa rewɓe veuve-uji woni maayraaɓe worɓe ɓe ngalaa jottinanɗo ɗumen, eɗen kaɗa ɓeeɗo. En mahata jamaaji, en mbatta dispensaire-uji, en ngasata boyli, en ngasata forage-uji. Eɗen tampa e jawdi dabbunde jaangol mum, ceeɗu e nguleeki muɗum, demminaare, keneeli e ƴiwoole e diiraali asamaan. Haɗi kaara, kaɗen ɗum ɗo fof. Itten, totten ɓe, ɓe ƴatto en haa ɓe tampa, ɓe nawa jawdi ndi. Sen maayi, ndi nanna en jeynge.